ma non so gise ciota mbarama e bir ko dare daña tan min daro tan e assemblée nationale tan mi wona ɗon tan mi haala ko jiɗi haala fof heɓde ma won hoyde koni ma wonde ganduɗa rani wona naatude ɗumen min noon kam mo yiɗa ɗum fof yo ƴewno way somi jiyani mbiɗi heɗi caaɓe junngo neɗɗo mbiɗi weddi ɗum kaso mbiyon kam ƴah miɗen ƴaaɓi woni he o kalda eyi joni jiɗɗa mbiya o kalda fof koye nofurame lowɗa eyi noon min aɗa wawi sodde cikkuɗa min honko mbawɗa en san sohama ha ko mbatta ko jahata jamma ñano fof mboɗa andi ɗum min hay dara ala ko mbawɗa mi haalama haalana min mo yipponɗo jiron fiɗami jirma bourgaji machine calcule ɗo en andi ɓerde bonde joguiɗan ɓerde ma bonde ɗe min hay dara ala mbawɗa ɓuuri gasa an ɓuuri bonde ko ƴa bara mo ar joɗoɗo aɗa ñoha aɗa bonna aɗa ñama tiyo jara ƴiƴam min somi ñohima mi hefsi mi yiyani fof pour mi ñogdema a ñohani yo ñohanmi ma on ko mbawɗa wadde ala ko gonɗa ala hay dara ala ko tinɗa musma ko gonmi o ɗum musma mu an ɗum musma fiye waɗami Allah min komi haɗama fiidema ɗum haɗama fiidema ko lambo ha fuɗɗay kala arbitre ɓe prix leydi pa ana anda ko mi haalama hanana an ɓuuri anan sa yiɗa ham komi deeƴa yaɗata fiyema min wonko tan sa yiɗa ham on même kam a yiɗa hamar kam bagasam oɗo bagasam omo ɗon mbay a won bagasam min mi hulanima de min kala ko sa rena hin sa rena hin wonma ko boni am wallahi sa rena hin fessier mbimi modi fessier hay mbima hayma fessier modi an mi haalat haala ma walla an mi deƴƴe min foti haalde haala ma an kala to fuunume wuro he kala legal ngal mbawmi yaade nder wuro he koyngal ma nani caggalam kagga mi ƴeewi mi ƴewti mi tawi aɗa bonneedi haa ɗon waawi haadde an hol doole ma jogiɗa to tournumi fof mi yiima aɗa tourna kala ko mammi mi yiima aɗa waɗa hannde pindum ko ɗum ɗo jaha ndonɗama ngala hay carte d'identité ji a rewna yam ina gulla pour hollum an ko mbayantano bari min noon ko adi fof ko an tawdume ɗum ɗo garɗa jiɗɗa heɓde ɗum kadi an caggal Allah e nelanum ko ndewnoɗa ɗo en ho kala hen ko ɓuuri hewde ko ɓuuri yaccade heedi ko caggalam so wona aɓe puntuma ɓe ñaama kalisal ma ala ko ɓe gonanma hen kadi min ko jiiɗa ɗo ko seeɗa ko woni galle ne mofta ho ɓuuri hewde jimmi ko mbaɗa ɗum e hakkille ma gullemo seeɗa suhaaɓe min wawma a jaɓi ayno liɓiɗo mami non liɗoramo ittiyamtoma umoddewa mbiɗa wawa liɗdemi joni kesnani mem de joni accu wattere cikkam min kaɗa a jaɓi mi wawma wala wona mi wawma mbiɗo ko min wawma yomnan ƴeey walla mbiɗo yomnan ƴeey umi moƴƴanam modi min maka wona wona noyi kam yomnan ƴeey yomnan ƴeey eyde fatten ey fat modi yafi yomnan ƴeey ma mina ba mi ala no ey that's it modi ey yomnan ƴeey yomnan ƴeey min wawma eyde ayo mbawimami no lidoromo wawi lidorma yeey kuɓo ko min de ɗum yeey mbiyana jam yeey a faami somin janti a jotoɗo al mallani naɗo Allah e balle ma borom sabi ma umo mbimo mi hulani waccu lafma mbimo mi hulani laftayra ma joomu goccu mi hulani ɗum ko mbimo min komin gaño hon komin gancu hon to ndewata mbimi to ndewata to ndewata modi aɗa toñi kam waɗa ala mon cinu police gaddantma police gaddam ɗo hen a je police a jibini ɗum hulay
ala foro gurma ala foro gurma sare na ni bulani ni ka horo sare na Asam sakal sesus, asam sakal, mul asam sakal mul asam sakal, citraan, nuai, nak cuma mul nak cuma, mul, mul terser, mul, real, ya, ni bila isuat, bila isuat. gelanen law mi gelay gelanen law gelayen Ayah dunia, itulaf ma hamata hor la fam digle ha? itulaf ma kay horam mataro Hai 4%. yam anen digila fam wata horame Bukan tak bilang, anda, ya. ha sare na gelay Wallahi, sare na gelay wallahi, minima, malap ah, kuni kan mana? ama sare na gelay Onde fera, ama sare na ya, onde fera minima, so, fessier, mimi fessier, dur, fessier, asa sus, nyo, ahala kamu gini men, mimi men, coba cino projon, oh yang mana kopi tahu aja, mimi dur fessier men, merci, ya, mungkin tak phone, no. Quanta metà firma? Oh! Merde, vai, merde! Va, follow! Kurdi fi wande. manen tagala ay min ko ngam saawira rewa yam hikka mami fi pigal mami fi pigal ko ngo ay ko sawli ham do wala yidum do dum ko seede ko heddi honanar mo jogida be ngala ko jogi do hon bi mam ay bujida do ferkuma ko nur gawlo kono nur non futima nur funtani ay nur ko gawam ay kay dafa war yow tagal ke sa nur ko gawam min wa fi ana do bonni am ko min fi ma fi dem gal ma i do ana ware Alhamdulillah. Jawab ni kan? To kita pun jalan kan? Oh ya sih. Dikir mau ngajar ni jangan berasa. Ayo. Jangan. wonko jinam haalani an debba min somi hersanomi wima kannani ñanden ɗo haɗi mi jaaba dem komi hersu an ka dendi ɗo min ko wondimi e moodi o gellayo minen komin awluɓe kala tummuɗo fof min lewontum moodi e gellayo fof ndendi pote politique minen min fowri tan ko ñooho kala ñooho amine mum so gella ñoohi mboɗe mum so moodi ñooki mboɗe mum so goɗɗo goɗɗitiri kadi ñoohi mboɗe mum namin ha demman kay kala biɗom salamu aleykum mi wiya ɗum aleykum salam gawlo ala heedi o gonanmi o goppu minen kala tummuɗo fof amin certinan ɗum ɗum no yahon haaji makko mi paray mi paray aɗa foti perde noon
aɗa foti parde mi nannuma bonema mi nannuma kadi ko yimɓe kalata e ma Nour kana fiit anda an kana fiit Nour neɗɗo foti wonde ko banggue goto wona e galle goto kono Nour ya rendi Nour fof mbiya ko anje galle fof mo naɗa jiiɗa ardade Nour aduna wona noon an kala galle mo naɗa sa tawi yimɓe ne nden e hoto serdu ɗumen sa tawi yimɓe ndendani e hoto kadi bonnu ɗumen Nour aduna wona noon aduna wona noon aduna kadi yarani noon Nour feewe hoore ma keɗɗa yimɓe ko kalantuma ho sukku seeɗa ɗe lemsi mbaɗɗa min de ɗo gonmi ay jurka e ndebba ha garmi tan ko wullitaɗum jinmi tan ko kartonɗa ham kajja goto kajjangol watti laaɓi ɗiɗi ko ƴettuɗen oɗo programme hon ko toñangue tan woni hen onon mbiɗon kam kajja ko neɗɗo walla jinno kalaname kajja kalto tournume wuuro he kajja nani caggalam tan jogui tappere mum mi fofara mi fofta cikkata hay maaro ko ni tan waɗi on mbiɗon kajjane mala ona kajja wona ko gella e waɗi ɗum noon ay ngol noon ngol dokkoro ngol ko min ay gellay aɗani min wawi ɗum ngol ko jonka no mbawirɗam ni noon mbawi no gellay haale makko guile law kalto tournumi omana caggalam min jahami ko haajam konko yo ya haaji makko wuuro ngone mawni kuñuji ne keewi tan pourquoi samo rewa yemni mi yiyat fof ko rewatema ay wona woni ɗiɗi julɓe ɗe mbi wulliramo o tato ñande timmi taroɓo nanami warimo accumina mo gellay an kay joño banggue wona haalniyam ngol so tawi noon gella e moƴƴani wona o wi kanko teyi no garli mi gollitaɓe gella wimo kañum teyi an ɓuuri lemsude Nour ya wone galle ya wonde gella ya wonde moodi ɗum wawa wondude hettere heñere meeɗa hejude ko ɗum wonat wonda ko ɗum ɓurtini fewi min joofi hande min joofi jam min joofi sa woni joom galam katta ko banggue goto ketta ko banggue goto ka yawon joom galam ya rendin galle ɗum wawa wonde awa ɗum wawa wonde awa dañi kadi ko jiɗɗa ko an ɗum woni kuɗa he ɓurtino fewi mbimi hay somi woni bool min ala ko mbawɗa hen somi woni boowal ala ko mbawɗa hen somi woni bool ala ko mbawɗa hen hay gella suuduɗo ala ko mbawɗa hen min wi kanafi gande kanafi jango ka ceernowo hay mo yingel ɗo lafi lewna fum ɗo nen ɗo dendinowo aɗa anda fewani ɗum waddano wadde ko mbaɗa ɗum waddano wadde nane ka ceerno ɗo jiiɗa faɗa mon motte galle jaɗo yahaɗo soroɗaɗo sotto kanafi an ɓuuri andude kanafi aɗi hen koye pittugalam fa ñalliniɗo taw ko ɗeɗe kacce bolle puyɗe kalantama ɗum so ɓursuba yomi joɗɗo no mbaɗanimi gayni an pour wonde laafi ya hayso galle ari sala jaɓa sa tawi ɗo ma tawam ɗo en mbimi a tardini ham koye pittugalam har may jeeɗi gil so ɓursuba ya wone galle no mbiyaɗo dañude galle ya wone galle mbiyaɗa nan bilo wone galle neɗɗo noon waade koɓa wone galle fof koɓa tan ko wone wuuro he ala seeɗe koɓata jeɗan ma ɗo ko seeɗe wuuro he an kadi ko seeɗe poɗɗa jeeɗi wona ko feewi a meeɗi miminene tampini hay goto sa onon awɗo won goto ha gottata so lafaɓe sala ko jiɓen yimɓe hay sono ko wiɗi yittude so Allah jaɓi